أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين assalamu alaikum bandiraɓe julɓe min gari hannde oɗo ñalawma yettinte en jewte l'islam garanɗen ɗo hannde noon ko ñalawma alkamisa lewru meɗen saftarandu en yaare balɗe 19 eɗen gonɗi ɗo e yeeso jinnaɗe men ceerno men ceerno Tidiane Alpha ɗo e legal meɗen Modorno. wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalatu wassalamu ala rasulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ala nabiyil karim sadiq al-amin en ngari jokkude yewtere men yewtere islam joddade jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile ɗo e legal men Sinthiane Moderna walillahi alhamdu kadi en ngari jokkude jewte men inchallah tawtaraɓe yewtere ɓe noon ko jaynanke mo Issa Yunus Ndongo e ceerno men ceerno Mouhamadou Diallo e ɓiɓɓe ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile biyeteɗo Tamim ene wonde Hakimu tawi janganten kadi ko ceerno men Ahmad Tidiane Kane Bayan janganta ceerno men Ahmad Tidiane Kane toon to jangata to ceerno Ahmad Tidiane Kane to Fondu ene wonde mawɗo Diaw ene wonde Ismaïl Sile e musidɗo anne Abuja Tanum Mouhammad Lamine Gemmu kañum e tawtarama yewtere nde inchallahu rabbi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko ceerno Mahmoudou adiri haalde ko noon tigi yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum gonko ɗum tan fuɗɗorta kadi ko ɗum kadi wattindorte julde annabi sallallahu alaihi wasallam yettude Allah ko ɗum fuɗɗorte ko ɗum wattindorte kono ko fuɗɗoraka ɗum hayso wattindorama goɗɗum kam ene yooɗi kono faɗɗani ene yooɗa kono faɗɗani enenne kadi en juuli e mo juuli o en jetti Allah kadi mo yetti o en ñaganima dendagal windere nde fof moƴƴere dendagal windere nde fof eɗen ñagano ɗumen Allah moƴƴere julɓe no ɓe keefeero fof eɗen ñagano ɗumen kam yo Allah wat moƴƴere e aduna he e gurdameje he ngam ko jorgol sumarta keccoro noon mbiɗon so ga boni tan to bonat so ga boni hayso to bonani yirbat en jetti Allah noon no mbiruɗani hande ko 19 saftoran alhamis eɗen jetti hen Allah no feewi nduɗo noon koye lebbi hajju jeeya koye lebbi hurmanteji lebbi 4 ɗi Allah suɓi ash-shahrul haram wash-shahrul haram wal hurumatu qisas ndu ko hen jeeya ene wawi taw hajjoyoɓe taw poɗɗi fakkidde walla kam poɗɗima hankadi fewnitana ɗum ha hande noon so bawɗi piiri tan koto fiina ɗo fiyete yaade kam ɗo hen ha harmayni jomum wasa yettade annabi sallallahu alaihi wasallam on ko keefeero maslaha ala hen ndo ala hen sindo ala hen jogiiɗo dalilu fof fammata ba muɗum 46 85 49 80 47 13 86 04 e fawade konngol annabi sallallahu alaihi wasallam biiɗo man hajja walam yazurni faqad jafa konngol ari faqad jafani kala ka joɗude ko wiyana kala garɗo makka de o kala gittuɗo farilla hajji o ha gase juuraki mo waɗani farilla ko keefero kuɗaɗo a wonata ga kay aɗa wiya ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah so wiyama rasulullah mi sallallahu alaihi wasallam jaha ha toon ɗo woni ɗo mbaɗa halis ma ko mbaɗɗa ko mbaɗa jawdi ma ne mbaɗɗa ni mbasa yettade mbiya ka julɗo ala wona gonga fen ka nafigue ka fasigi ka kuɗaɗo anmo Allah huuɗi o e yewtere meɗen ɓennude mbaɗa hebbito hen neɗɗo kam sene haala tan puujoto kala ko puujimi hen walla jejjitmi hen
walla bonnumi hen mbatte kam e lawol gila onon jooɗiɓe ko ɗum addantami hettade kasaraji ɗi mi tawa hen ko heewi hen hunde mi fewnita hen hunde wasa dañde fewnide e yewtere men ɓenndun ɗo nde ko suratul hujurati ko ɗum kalanoɗen sababu nuzul ay Qur'an ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ay en ado simore jippade ay en ado simore jippade oɗo ay adi simore nde jippade adi hor simore tumane Seydina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu naati l'islam so tawi kanko woni capannayyi walla so tawi ko capanɗe nayi e goho enen no ɓe bindiri o namdi annabi sallam beele gonɗen koye gonga seɗen nguuri walla so tawi ken mayɓe annabi sallam gonga gonɗen seɗen nguuri ma seɗen maayi fof sen nguuri koye gonga sen maayi koye gonga o wi ɗum holko waɗi ngol ɗo cuudagol on saha soɓe jaaha jamaɓe jaɓata feññinde l'islam maɓɓe e laabi he walla goɗɗo sallam woni Madina woni Makka mbiyan noon ha yalti meeɗani juulde masjidil haram nani onon wiyoɓe kala mo juulani jama jama masjidil haram ɓuri fof kono nelaɗo woni ɗon duuɓi woni ɗon ndi meeɗani juulde toon jiya toon kadi jamje noon par ce que wadde yimɓe gulali onon kadi fasigueji goɗɗo mbiwoɓe neɗɗo juulata e nder galle walla juuletake e nder galle walla genale walla to walla goɗɗum nelaɗo sallam wi leydi ndi fof mi waɗanama ɗum jama kada ɗo julmini yona nde woni Makka nde ko ɓuri tengtude ko o juulata koye Darul Arqam Ibn Abil Arqam wona nder jama kadi mbaɗiɗe onon almuɓe oɗon haaloɓe onon yiɗɓe heɗanede ɓe onon yiɗɓe kadi yimɓe paman on ɓe tinne kala ko ɗon jettina julɓe ko halpulaar mbaɗi ko e ɗemgal pulaar mi haalani ɗemgal gongal tinne kaale ko tabiti ko ganduɗon ko tabiti e moɗon e gonga surat tawbati onde Seydina Umar ibn Khattab namdi nelaɗo sallam wi ɗum holko cuuɗorɗen nde ɓe juuɗoyi heɓe garti Allah jippini ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina pare makko tan den ko capanɗe nayi e goho capannayyi beele so tawi wiyanoma al yawma akmaltu lakum dinakum oɗo ay kay ɓurno hande yimɓe goppa mbiya hankadi diine timmi Allah jiita oustas ɓaari Allah wi annabi sallam ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina heƴƴima Allah hankadi eko rewma e julɓe ko ande kay so tawi wona ɗayre walla fuyre walla hanguede hoto jahatan to oɗo ayne jippinde e suratu tawbata jippinde ko duuɓi jatati simore nde joni toon ɓe alayma kamal didimi waɗi oɗo ay kay ɓuuri hande walla ko ganda o hen on janggaɗo o duuɓi jatati ko noonne kadi oɗo ay yahi nas o wonne kadi ko noon inna khalaqnakum mi fuujorinoma noon yewtere meɗen ɓennude ko suratu tahrim ɗo ɓe mbiyano debbo ne harmana gorko yaytono biɗo moto harima halallahu laka puujorima oɗo suratul hujurati suratu tahrim won taw hen laabi ɗiɗi mbaɗa haala maɗo ko suratu tahrim kono noon ko suratul hujurati ɗum ko puuralam min ko puujagolam wona puuralam ko puujagolam mi yejjitani mi teyani ko puujagolam min fuujade fuurde wona gotum ko suratul hujurati ɗum kalanɗen ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum en majjani kay ko annabi sallallahu ɓuri tagore nde fof to kay majjaga ko haaldetnoɓe noon ko ɓen kalda inna akramakum indallahi atqakum ɓe ko hen on wonno mo simore nde jeppi caggal bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi simore nde ari ko ɗo fuɗɗori ruttanade julɓe mbaɗa wi ko ya ayyuhal ladina amanu ma tawa toon ya ayyuhal ladina amanu jugoɗi nan toon kono fof ko muñidde julɓe enata ɗumen la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi goto fof ndara goɗɗo tan ko firata ko ferata ɓe ganda holko mbaɗɗen ha o tengtini konngol makko wattaqullah inna allaha sami'un wattaqullah wona kuli Allah ko ndentoɗe Allah
kulol Allah wiyete ko khawfu walla khashiyatu mata qulla ko rentade rentoto sada huli huunde a rentoto ɗum walla minen tijjadenkoɓe alhamdulillahi rabbil alamin ala ko min mbaɗi ko Allah yamirani ko kalton ko fof e ko jaato ko fof dalil ƴewtan holle neɗɗo felirde julɓe mbiya emin mbaɗana maaɓe silki nela sallam waɗnano maaɓe silki beele la sallam nde wuuri ndekam nden ɓurani jippirinom sago silkane walla garti rakkillaji muɗum ɗi mbiɗon kono julɓe kono jannguɓe soɗon mbaɗa hunde mbaɗe dalilu so nelaɗo waɗano nelaɗo waɗa ko Allah yamirani nelaɗo waɗa ko taw ɓurani jippataki silkoɓe jodde kamil jogoto so tawi ko ɗabbiriyo Shafi'i hay goto mabɓe suusa wiide on wonde mayɓe Hamsatu nde maayi nde ɓurani jippatima walla 50 ujunaji 3 hafsi Qur'an nde waɗa yarmukko bel silka amala silkaka mayɗo malare koye komin sallam so ne sallam juuli mayɗo ngaɗon ko duwante bandiraɓe futor yoni mbattonɗo hakkille ha juulen garten jaaboɗen ko heddi ko alhamdulillah rabbil alamin min juuli futuru min gayno jaranɗen koye yimɓe ɓe ganduɗa hay sinno wona wahabenkoɓe kalata koko wahabenkoɓe kalno anda abata a waɗa yimɓe anen neɗɗo so tawi neɗɗo so tawi aɗa ɓokka a wona kañum woto haalalno woto haalaji mum walla saɗa wi a wonaɓe accu golle mabɓe gacca koɓe kalano ko an keɗɗo tan e maɗa e hoorema ko ɗum ɓuuri labde sa wiyani a wiyataki sa mallani a wiyataki sa toñani a wiyataki ƴettotoɓe e huuɗoɓe e yennoɓe ɓen fof koko adi baɗede taw so nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗino gas jeeɗiɗo walde hay goto hen silkanaka so tawi en mbiɗen keddo e ɗum maɓe meɗen en mbaɗata duwaw eɗen keddo e ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗanno ko alhamdulillahi rabbil alamin nelaɗo kam tawri bamum gueloɗi 5 gueloɗi 5 nelaɗo sallam tawri bamum enen won e meɗen hannde so tawi en keddima e ko tawruno e jinnamen ko wonmo bawmum ala hay mbeewa min ɗo e gallamen ko jibiraɓe ɗo ko naggel gotel jiinomi ɗo ɗum ɗo ko ñale nawa pempeƴel ɗa fulɓe ñaami yeeso ma fuu nden faade hannde kala ko dari ɗo koko hirsete mbew mum walla mbaalu mum wona faggade nde jiiɗa ɗo huunde nde yaɗo ɗo koye nayi galle fof ko mbuubu walla ñuuñu somi haɓɓinoma e ɗum ɗo jooɗen ɗo ene wona sen kaɓɓinoma eko tawɗen babiran meɗen ene la sallam ko waɗanno ko eɗen maha états uji eɗen daña auto ji eɗen paadoro mbasaguji eɗen paadoro tengaɗe eɗen paadoro ko wona ɗum eko wona ɗum eko wona ɗum jam jeede ko wayli ɗum ko wayli ko guila nden l'islam o ko waylito ko l'islam o ko hen waylitto adan ko mayɗo goto juulete ɗo ha mayɓe ɗiɗo nden nde gaska goto mbeɗen fof joni ene wuura ha yaani mayɓe ɗiɗo nden nde gaska waɗani walla wiide ene felda yimɓe ko ne alah sallam son mbiyama ni alah sallam waɗani sen keddinoɓe ko ne alah sallam waɗi ko kano en gasi oto pelde ɗum yimɓe ballitorade duwaw ko Allah haali e Qur'an ballitorɗe e duwaw haali e hadis ne alah sallam haali ballitorɗe e duwaw koɓe kaali ko gurɗo o e maayo ɗo fof ko yo nelde duwaw kamɓe kadi ɓe mbaɗi duwaw ɓe mbaɗa ko dow e jamma e yaram eɗen jetta Allah noon kadi alhamdulillahi rabbil alamin daka gasi e dow jaam ko ɗemno wiyeede no fusiri e aduna ko Allah heedi hen kisa bandiji garnoɗi daka taw addumen ko sapidde Madina Gounass jalkide ɗum
ene bango e leggal ene momo min min gona dawdul Casamance de ngom gandon ɗum sirku wonta ɗon ɗo Madina ɗo belanteje gonta ɗon meranteje gonta ɗon ngal ɗo dingre Allah ɓuri ɗum sindo Ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu sindo koye sembe makko nde o wuuri nde mo waten kuugal tingal wona wiide leggal ngal tan wiiti ɗum kon hunde nde jennami ɗum kanko Ceerno Ahmad Tidiane guurɗo hannde o yo welede Allah waɗi makko sindo ko nde o jogii sembe mo hedditiri omo wawi mi woodiri Allah wona leggal ngal tan wiyata wiiti ma sembe makko ya hawwi hay caaliki yo itti ala ko waɗi ko heddi ɓe mbi noon gaɗa riiɗi mere sagane ŋapiti on to ñetti janiyankoɓe gueɗe mbaɗani hay hunde sagane nde wiya leegal daaka nana bangue nana waɗe ni nana watteni nana moɓe wona min gontano won julɓe kono ko Allah moƴƴini ko Allah moƴƴini bonata ede te oɗon yinnirɓe mbiɗon Amadou Badda wi wonde alhamdulillah rabbil alamin daka yimɓe meeɗani to ngal ɗo dakal hono ngal ɗo dental manti daka manti dental muɗum ha gasi janɗon hen bonni ɗon mbiɗon dental kala ɗo heewi waɗaka barke mi reftani mi haali ngal mi reftani mbiɗon kala ɗo dental ɓuuri hewde waɗaka barke in jeeya arfa walla daka kay ɓuuri arfa yimɓe arfana waɗaka barke kewal haal woto jejjite aduna no fotiri alamu ala gaño kadi alamu ala giɗo wonde neɗɗo ne yiɗa ɗaɗa kay neɗɗo ne yiɗa kono enen aña enen fof so tawi en mbiɗo ɗen keddo tan tawde ne yummiraɓe ene babiraɓe ene guila hanki walla heccanke holle men maho terrasse holle men joɗowo e oto muɗum walla ko nandi hen no diina o ɓeydorto e l'islam ne ɗiɗo kamiliji so tawi en kaɓɓinoma e ko windereno junngo ko hoto paɗen to woni Allah addani en nden ha jeeruno ko koyɗe duuɓi ɗiɗi batti yarede heure uji 4 walla 5 sen calinoma ko ɗum waɗa ko en mbi jaaɗo ko nelaɗo sallam to paɗen gatti hakkillaji moɗɗum nelaɗo waɗani waɗi ebo nelaɗo waɗani kono Allah kam waɗi yamiri laqad ji'nakum bil haqqi ko mayde walakin aktharahum ko ɓuri heewde e moɗon lil haqqi mayde nde kaari huuna koko gañnoɓe ene gandi taw yala wullata toon ko wi am yahsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum cikkano ko min gandata ko ɓe kalata ko ya barkine so neɗɗo maayi woni bala wa rasuluna ladayhim yaktubuna gila ɓe taga gila ɓe ganda hay hunde malaikaji men nanen ɓe in binde nde urti yagde alina rabbuka malik oɗo wona malik yomi din mbimo wona Allah ko denowo jeygo ɗo wona ɗo ya malik yagde alina rabbuka faqdi ma anta qad innama taqdi surto ɗa yo joome ñaaw hangari ko fotano ñaawde ko eɓe keppa eɓe keppana Allah ɓe ko innal mujrimin ne wiya wona julɓe fi adabi jahannama khalidun la yufattaru anhum hum fi mublisun wama zalamnahum walakin zalamu walakin kanu anfusahum ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون ngam laqad ji'nakum bil haqqi walakinna an mbiɗa walakin o ko walakinna mi anda noon e riwayaji ɗi jannguɗa saka mbawɗa siddude oɗo noon ƴewtoy an kalɗo ɓe jaabati kadi e bonnadagal gongal ɓe jaaba am abara mu amran beele min dakkodiri ɗum taw komi jinno ko min ciñodiri contrat foynamobiri mum beele min cinodiri min beltinodiri beele min ciñodiri ɗum am yahsibuna oɗo ko bal yahsibuna ana la nasma'u sirrahum
ونجواهم بل رسول كل آية هذه نعم وانا tan wadde tan no cengdi bande ni ayel gotel tan ko mbiɗa ko wala ko metti ɓerguel ma ko tan kada gadda ay mbiar faw hen sagno alhamdulillah rabbil alamin oustaz kiiɗen maaɓe tan wonan hay duuɓi joyi duuɓi jeegom ene mallire yimɓe ene mallire waɗɓe gacce ɗumen jeeda ɗogar jiiɗakum bil haqqi walakin aktharukum la ta'lamun mbiɗan ka kaalo gonga yimɓe jiɗa kaalo gonga ala wona gongaji kalɗon ɗi wona gonga woɗo gonga mayde kadi wona julɓe kalda ko heefereɓe kadi kalda bandam jam jam wona mawni kinari en ene yankini en waɗini waɗi ala fahtalafa al ahzabu min baynihim surat zukhrufi sumorde nde wiyete capanɗe joyi e nayi aaye sakket hen oɗo aya jeeya innal mujrimina fi adabi jahannam khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimuna mujrimina en mbiya ɗo wona julɓe mi reftanma hen so tawi ananani an kalnoɗo aya maɗa o innal mujrimina fi adabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna ko oɗo woni walakin an gaɗɗa kinna garowo mbiɗa ko wala kinna mbiɗa ko wala kinna a wiyani wala kinna so ƴiyal ñawi firone sella walakin kanu anfusahum yazlimuna kamɓe mujriman ɓe wona daw ya maliku ko malika wiyeteɗi o malika wona Allah o malika wona maliku yawmiddin wona malikal mulki o wona tuutil mulka o wonani sabila malikal qudus wala ala hunde o ko malik denowo jahannama mo Allah totti soɓe nanama to aljanna to nde jeygol to astahfirullah soɓe nanama to jeygol to ko malik o ndenowo jeygol o ɓe ngulluto an malik haala min joomi an kadi yo haala min nde min ñawete ñawore amen taw aya gadi ɗo ɗe jippade o on arde Allah winoɓe am yahsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rasuluna ladayhim yaktubuna saɗa haala aywor fefino haal gila dow saɗa reeni saɗa renani ko pa o lagar ji'inakum bil haqqi ko mbiɗa ko goonga kaɗata o wona goonga o ko mayde Allah yi jertinoɓe koɓe mayoɓe so ɓe mayi koni mbatte koni mbatte koni mbatte Allah wi nelino e mabɓe gila ko adi lagar ji'inakum bil haqqi walakin aksara kon ko ɓuuri hewde e moɗon noon kañum gonɗani e yiɗa mayde kaari hono an mbiɗa ko so tawi a haali gonga yimɓe jiɗama ala pawɗa e oɗo ay a haɗan toon so haali gonga yimɓe jiɗama kono ɓoɗano kay kone fondendi babiraɓe men jeeya babiraɓe ɓoɗon jeeya son bonni tan mbattata lawol soɗo mbela soɗo metta lagar ji'inakum bil haqqi ko mayde gaddani noon son mayno mbaɗa ɗon lepteɗe koni son jaɓi famata ban yimɓe aljannaji ni son jaɓani ko lette boɗɗe walakin aktarum lil haqqi arun komin kalano onon e mayde ko mbiɗa ono son mayi on leptaki on namtaki waɗini yoni ɗum woni ɓe mbi wona daw ya maliku kamɓe mujrimen ɓe gona julɓe onon ƴetton julɓe kala ko boni aduna mbaɗon tan e julɓe ƴetta mujrimen e muminen so tawi gotum liyaqdi alayna rabbukum ɓe nodda haati fota bani kañum wi ɓe nodda malik sabu jeygol ngel e sattude wulde min tampi min lorli yo joomen taƴan min kasoji amen nan ga yadude nanɗo jagga soke duuɓi jobi jagum taw ñawaka ko mari jaboto waɗa Allah innakum makithuna Allah wi koye gonɗo ha cayi fami ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال انكم اكثرون لقد جئناكم ولكن اكثرهم ولكن اكثرهم كان يقول ولكن الا او ولكن اكثرهم للحق كارهون
no ko heewi e maɓɓe maayde nde ko ɓe arñooɓe ɗum ɓe njortanoki ɗum tawa Allah haali bale waru surunaade yimɓe subana ko ɓe jaddata ko ene balle maɓɓe ko mbaɗata ko bandam an pirnoɗo o ɗo aye rutto e simore jeewa e konngol ɗimmol ngol girton ɗum ko adinoɓe yeddude lawtuji ani adinoɓe yeddude sifanko fof ko ɗo jagguno duuɓi capanɗe gila 1959 e hannde ko wirdu ɓam yeddede Fuuta yan fof ne ɓeydo kamɓe heccuɓe ɓe jibinɓe ɓe nganndi ko 59 wirdu ɓam yeddede ɗo e Fuuta haa ɗum jarten ɗo ha hannde ala kusti hen sona ko ɓeydi alhamdulillah rabbil alamin ɓe puuntira yimɓe ɓe duwaw ala ko nafata maayɗo so tawi ala ko duwaw nafataɗo ko maayɗo jolante alalah sallam ko neɗɗo tan no yimɓe yi fabortake wallortake waɗinima ɗum onon hen toon minen paboro annabi sallam emin gondira ɗum min mbi ya barke nelaɗo sallam ya barke nene baba ya barke kosamme gawri ya kebeyti ya jaɓi kebbi jikkayti ya muna liwru ya emin faɗarani Allah beele Allah wiya an to e sur Luqman anuskur li wali walidayka weli yalmasir yettam min joomi e jinnama walla en laaɗo jinnama ko ɓe ɓuri nelaɗo Allah wi so tawi a yetti ɗum kañum ya yettu jinnama ɗoɗani so tawi ko nelaɗo an woni coktirgal maɗa a dañata Allah tawa heɓani e nelaɗo sallam anne holko en gañanta yettorade nelaɗo holko gañanta mawnirde nelaɗo holko gañata faborade nelaɗo ande aɗa faboro ko wona hay julɗo faboro ko wona hay julɗo ɗiɗo kayitaji dentité ɗi passeport ɗi jata ñande noddeɗa ɗo hayso ɗo ko makka to mbiyata to so ari aéroport ala passeport aɗa ya ko nelaɗo nawanma walla passeport ma nawanma wona mbiɗo woto neɗɗo wakkilo heɓata yo hakkilo yallah mbimi beele so neɗɗo ari aéroport ɗo beele ko passeport nawata ɗum walla ko anelaɗo sallam nawata ɗum mbiya ko Allah andi kay pamaragal haqqille moddidde ha mi heeɗima hen goto haali ene biskita dowuji baɗanteɗi maayi ɗum o limto wi nogas e jeeɗiɗi wadde ko annabi sallam waɗi maayiɓe fof ala hen mo annabi sallam silkane qur'ana silkeji ɗi ko haram ala ko nafata andi kay sonano puural walla majjere walla wasde annude walla yidde haalde eko wawa eko andana ɗum ɗo ko wona delil nogas e joyi walde ɗum ɗo fof yaade annabi sallam kono hay goto e meeɗani waɗanede silke mi waddi one Allah nelaɗo sallam kam o juuli ko malaɗo walla ko malkisaɗo on meeɗi nande maayiɗo adda nelaɗo sallam wi woto juule tan yo ubbire noon on meeɗi mi namdoro noon Allah won meeɗo maayi tan wiyata nelaɗo ar tan wi on juultake yo ubbe goo gueɗel ɗimmiguel majjere mabɓe e wasde ɓe famde so tawi kamɓe haal pulaar en ɓe bandamen ɓe mbiyan ɓe kay so tawi koye konɗo defton kuɗo kon ɓe tabiti wiyoɓe dow ala ko nafata mawɗo walla goɗɗum e goɗɗum wiyoɓe namdo ɓe seeremɓe wiyaɓe noon ɓe beele ɗeɗo golwole nogas e jeeɗiɗi fof beele kanƴe fof ndeɗe jippodinde beele taw ɓura ndeɗe mbaɗa nde beele taw ɓurani jippodima walla taw jippotaki i so ɓurani jippotaki walla koɓe cirkade deftere mayde deftere walla naɓe ɗon silkande mayi ɗon harmi mbiyon alah sallam silkanade sahaba hamzatu ibne abdul mutalib goto nde maayi nde suratul hujurate jippaki te ya ayyuhalladhina amanu ko 98 e Qur'an karim ɗin fof jippi kadi ko Madina mo tumana wara beele so tawi hamsatu nde maayi nde on mbi Qur'ana silkanaka beele on saha Qur'ana jippodima beele haswatu badri mo nan toon o ñande badri yimɓe mbaɗa nde ha gasi nde ñande hen mbiɗon maayiɓe silkanaka ñande maayino badri ɓe en mbawi silkanede Qur'ana jippodaki waɗaɓe uhudi ɓe ɓen Qur'ana jippodaki
waraɓe gasatul khandaq qur'ana jippudaki waraɓe tabuk qur'ana jippudaki bandam yaaru jam jam mori aɗa bonnati janenkoɓe mbiya wona wahabiya aɗa moyto aɗa ƴeewa konguɗi wahabannaɓe kala ko wahabiyankoɓe kalanno garta yamen wona dugu wona haala wona sippuru ko ha mballodiren tan hay sa wona wahabiyanke woto tukunoro haalaji wahabiyankoɓe kalanno ɗiɗo konguɗi kalɗa haalama ko ɓooyi sirka ala ko nafata mayiɗo jowo ala ko nafata mayiɗo ɗum ko haala so mayiɗo mayi ato ko juulede hol mayiɗo tan nela sallam wi ubbi taw jula wonɗi yimɓe wona fofof enen mbaji ono beele fof mbawi jorto no beele fof ƴettorto ala hoɓɓinirta ɗumen min mi heeɗima hen gotol baaji goto won baajinoɗo ma haali haala bon kay seeɗen ɓe ko ɓurmi teskade hen on kam wi ko wayno man kaari mbaɗa rentinma woppi seeɗen ɓe toñataɓe minen nen kam haali ceerno ala Seydou Nour e ceerno Samos e ceerno Juma Seydou o sakkitoro wi ha jofte Amati Diani kay heeɗi on fof ɓurɗa yawade te on wona giƴi ɗum onon fof nen ɗum no circule te wona min jaabi te o da'iman ko noon tan woni habitide muɗum ɓaade mi heeɗima hen gotol e wiide makko komin daari o wi mi wimo ko gujjom wi o gujji oto mi wimo ni mi wiifimo ni noddumi giƴƴi ko bandi ko ari ittumi ko haali ko mbinani yaato makko mbiyamo mi wiyanimo kanko gujji oto jam woni juuɓo sambe wona kanko mi wiyanimo noon kadi ala monandiri won yehi omo heeɗi dandam de won yehimo tawimo ha gallam e sani ɗum wimo Amati Diani limi ga yaɗo kasero ko jaabi o ha ko gonga ko min kay ko min wi noon kabrunoɗomi kañum woni mo laaɓaka kono ɓe andi kadi wona min iso tawi adi wona an wi sa mbiyamo yo yaaf balla so tawi kay wona yidde dornade an kay ko neɗɗo addi hankkadi ha fawi koyɗe maɗa hayso ko an wonno kay gonga wi joni kam yo yaaf kono ala serani ha hande kala ɗo pottumi e yewtere makko omo artira yewtere o fawa hen kongalam walla o fawa hen haalam komi ƴettoɗe woni jibinirama wawa ittude oto tan min hoore makko e mere alhamdulillah rabbil alamin ɓaari kanko o teskoto tan ko kalmi ko boni eɓe ko moƴƴi nan tun ha wayno leydi ko moƴƴi nan e ko kalanmi ko ha heewi julɓe ene naftoro ha heewi wona ɗum nafata min minen fof wona ubbitoyde mayɓe ko kalno walla yeddude seeɗa ɓe ko kalno wona ɗum yaynata diino o wona ɗum moƴƴata yimɓe ko famnede ko ganda andinede ko ganda kadi taw jomum fayi ko dalil wiide ko ni Allah wi yata ko gonga ko ni laaɗo so Allah wi yata ko gonga so aɗa jeppina kadi aya qur'ane ɓe ko ni Allah wi mbiɗa ni mbiɗa ko noon Allah wi yata on tabiti nde Allah foɗi ruttanade ɓe kam julɓe ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum faccirima famima ɗum woni koye cimoje ɗe hewɓe hen alif lam mim hewi mim Allah ande ko muy ɗon walla goɗɗum ɓe mbi Allah famnani ɓe Allah wi alif lam mim zalikal kitab walla kono gumɓe windaka walla hewi mim nde ɗo indani windaka nun windaka wono ni tan no wiya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadi illahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim min ɗum ki andi holɗum o fawni ɓen koko ndentoɗe rentade nde ko ɓeeɗo oɗo mbaɗi ni woto onon non mbadde noon mbiyon ɗon kalda e annabi sallam hunde walla ɗon kalda e maɓɓe hunde ha bonane Allah needi walla ha bonane annabi sallah sallam needi woto jawodire maɓɓe onon on paami ɗo ko min fuuji wona suratu tahrim ko suratul hujurati e jabtade ko mbiyanno yimɓe fof poti yimɓe fof potata mbimi Allah tagani ko fondi abada debbo goto ko potta asmanoji ɗi potani leɗɗe potani wonde keɗimi e audio walla e jeeto maɓɓe he ko mbiyaton ko pondata haalaji ɗi no wiyete goɗɗo layfaji ɗi eɓe kaala hen haala l'islam waaji goto heeɗi jaabi o wi min haade moɗon namdade ono sarembo farilla o e farilla walla sunnaji walla ko nandi hen elle mbiyatomo de ko jejji o dugumi anda
جيجي دوغ ماندا اي سهل على جدا داود دكتور جنة نعم نعم ميدي وانا وي وانا سيرم بفوك وانا نامدي على نعم وي سيرم بفوك نعم وفالتاك نعم وبيانا كو ويتي تبي نعم وبيانا كو دو وانا سيرم بفوك ميدي تانام نعم وي هادي مودو ييتو مبادا نامدي اون نعم gerto gale bocconde holko hecci نعم نعم min wona saram be jami نعم kono meedi wonde saram be نعم mi natani e life mabbe mi anda ko natirte mi anda no watte نعم kono mbadde reeni kongol ngol نعم e yidde mo biskidde نعم saram be نعم walla yidde mo biskidde won e gede diine نعم so tawi yimbe kay en joodi mo yewtere diine نعم sada namdo da ko fate diine نعم kono namdade gerto gale bocconde holko hecci ada jangi ko jangoda ko ada ande ko ganda ko holko ganda hen yide bim holko adi hen yide نعم alam bi annam ni ko adi yide ko adi yide ko dum hecci نعم walla so yana gerto gal woto jaabo mi gonde boccende wadi ala holko adi yide نعم mi addana mo dalilo نعم leydi le jeedi di asma o jeedi di نعم adi tagede ko leydi ni نعم dum adi yide نعم ane lello no mo fatto نعم o mo yahen dow wuro نعم o waden ko yidi نعم wayne ko andi asman نعم leydi ndi adi tagede نعم asman da tawada milti نعم dum woni jagole ma ko nani نعم gerto gal adi ko ngadi da yide ko dum adi tagede نعم ko adi yede ko نعم ko dum adi tagede نعم nani نعم so namdo namde goddo نعم kono min to bangal horam نعم yaade ene fillina نعم walla en wada malloji ga walla wadi di wada ala so tawi a filliti daranade ho so neddo filliti mamade kuti نعم jabat bu nawi mum نعم sa filliti wiide ka burra wi'en walla ka burra wi'en walla da hala alquran نعم woto sala koy ferede walla yeddede نعم sabu ne rasul sallam نعم omo julanno so gayni so yijiri o wiye subhanallah نعم walla ko nandi hen نعم e firoji tan ya ayyuhan nasu نعم suratul hujurat mo biideno نعم inna khalaqnakum نعم nde ngayde nde o gayni firde on kanko biinoɗo yimɓe ɓurdirta نعم yimɓe fof poti o نعم o fawi hen ko ay goɗɗo نعم o wi yimɓe hewɓe e noddamo نعم keɗimi koye audio makko kanko biɗen yoɓe keɗo نعم yo yimɓe keɗo minen ko yimɓe hen jeeyami نعم keɗimi ewnago makko ngo نعم so neɗɗo yewnimo julɗi onon bandiraɓe julɓe keɗɗe نعم so a julɗo heɗo mine keɗimi نعم nde keɗimi nde نعم o haali ko ewna makko o wi yimɓe hewɓe ene beltanimo en mbiya ko haali fof tawata koye deftere Allah نعم kanko noon نعم o haala koye deftere Allah ko haali ko Allah wi نعم wona kanko wi نعم kono yimɓe hewɓe نعم ene jeddamo نعم taw ko haali ko gonga ko haala ko gonga نعم o dallinori ayo somo siftoro ayo نعم so yeddi yo neddam min tane makko نعم ni maram nani نعم 46 نعم 85 49 80 نعم o footi aye نعم mo anda hoore mum نعم o yettinani laaci mum نعم yo heɗo ayo نعم ɓe kam kala ko o haali ko haala Allah نعم caggal audu billahi min ashaitan rajim نعم o wi kanko ko haali fof koye qur'ana o wi Allah noon haali yimɓe ɓe jiiɗa gonga نعم o wi laqad ji'nakum bil haqqi نعم walakinna aktharakum lil haqqi karihuna نعم نعم wi kanko haala ko gonga نعم koko Allah addi نعم yimɓe no gañi ko kaalowo gonga نعم ala wona ni ayo ardi نعم wona ni kan woni firo ayo o نعم bil haqqi نعم ari e qur'ana nayi ko maayide نعم wona gonga نعم gatano نعم e suratul hijri نعم ene mbiyata rubba نعم nde heefereɓe gewni annabi sallam نعم ya ayyuha alladina nuzila alayhi dhikru نعم innaka la majnunun نعم law ma ta'tina bil malaikati نعم in kunta min as-sadiqin نعم ko an ma addude amen malaikaji نعم kada amen non kada man نعم
Allah ko jamburu na'am dun dar yake mo wondaka na'am won wibe na'am ma tanazzalul malaikatu illa bil haqqi na'am Allah jippota ko e modon sonna daran pitale bodon di ma bande na'am Allah jippi modon halku ton na'am malaikari jippinode annabi nuhu walla annabi dawud walla annabi sulaiman walla annabi ben ela wuli men na'am ma tanazzalul malaikatu illa bil haqqi yo fam na'am o bil haqqi wana gonga na'am ko mayde na'am bil haqqi gonga o na'am wa'bud rabbaka wa'bud rabbaka hatta ya'tika al-yaqin qari ay na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim na'am wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna na'am fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin na'am ay wonaaji mon batta ali dem ko warke mani kan ala min ko hal pular ko mel pular puran mo hal pular fasda bima tu'mar na'am وأعرض عن المشركين نعم إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلى آخر فسوف يعلمون نعم ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون نعم فسبح بحمد ربك نعم وكن من الساجدين نعم واعبد ربك نعم حتى يأتيك اليقين نعم يقين وناكو يعني دكو غوانغا نعم ويقين كو مايتي نعم نعم لقد جئناكم بالحق أن شارنا كالو نعم مبيدا من غاني غوانغا نعم سهالي غوانغا الآن أودو وانا غوانغا نعم oh my فاهماني نعم وانا دو أيوتي نعم yoga e gede bonnata ko on garata tan ko weli on ko tan ko jiddo haalde ko tan tajon don haala kan joni foddiri mi digi tan mena jewul haala kan jaltirda ngacce ma be jeeda jettude malle pude jettude kono min kam annabi sallallahu alaihi wasallam non mi teskoraki annabi sallallahu alaihi wasallam meeɗani wiide hay neɗɗo goto yo ubbe tan taw juulaka noonne kadi mi teskora inna alah sallam jogiima yimoɓe haa keewi jimmowo e gammowo wona gootum jimmowo e gammowo nelaaɗo ala gammowo hay gooto nela sallam ala gammowo to jogi yimoɓe so tawi won sahaba noon aranno e nela sallam en ama ene fetta koyde ɗum woni sunna moɗon mbiɗon onon kono julɓe mbiɗon koye sunniyankoɓe ne ñemtina anabi sallam anabi sallam ala gamowo mi nani kadi konngude moɗon mbiɗon wonde hay goto wawa wiide yi e nder qur'ana ɗo Allah haɗi musique walla hoddu a janngani qur'ana anda a janngani qur'ana walla famani qur'ana anda suratul ankabut أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أن النبي صلى الله عليه وسلم أتل ما أوحي إليك من ربك وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر يوديون الله فحشاء ومنكر هدونا أنا بقول هدو كوي ديوال الله بيرو نجانجي دونا بايرو كلام كوي قران كلام قران بيدا كلام قران هدو يفجر جنگامي الله هن بندران وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر أنا النبي صلى الله عليه وسلم نيب جود دوكوما من جيدا جود لكدي ده جود لكدي ده جو من جيتون سوري ان بار نيب كارتيان بار ان لا يوتو ان غاموغا ان غاماغا ان بار دوادي ان دewno dum mo jido fo badata an julde ma dala dum inna salata an julde dokkuma min de tan ha kayri ende haɗi wona ende haɗa na neɗɗo o badde ko boni ko ende haɗi neɗɗo o badde ko boni so tawi omo e nder julde he julde nde ene haɗimo ɗum so yalti julde nde ene haɗimo ɗum musique so waɗama julde ko mbiɗon hoddu so waɗama mbiɗon neɗɗo turo taw jagga mo reeni giɗelam aɗa ripaɗa aɗa dow mbiɗa musique ɗum ala hen ala ƴeew deɓal gongal kono ngalɗo kay mi meeɗa libdema ko ngalɗo kay mi ɗiɓete saɗa wela saɗa metta fa fuusi e mum kadi ene ko ɗum ene ɓuura musique bandiraɓe ene puɗi koyde julde kellifaɗo mbiɗa ka julɗo ka kellifaɗo ko ɗum woni ko yiyaka e zamanu alah sallam na gamawo jimowo kam yiyama mo jogui yimoɓe Hassan ibn Thabit
Ka'b ibn Zuhair نعم Abdullah ibn Rawah نعم ɓeɗo ko yimɓe noon ɓe sallam نعم voilà kono gammo wo kala rabata نعم jomum ruga tan ha to ha cilmi tengade beddo mi anda ɗum l'islam ala نعم mi yani kono kam so ɓaade ko an noon haali an wi qur'ana ala qur'ana haɗani نعم minen noon komin ahlul qur'ana ko Allah waɗi نعم ko Allah hokkiri min ni نعم belaɗo ko ni Allah hokkiri min نعم mettaɗo ko ni kadi Allah hokkiri min نعم ko kala fof sa ƴetta sa aɗa jeeɗa min ko neɗɗo yiɗo fof yo wi نعم yo ƴetto yumma e baba نعم yo aybin نعم yo yen mere kono نعم diine o kay نعم ala نعم ɗum kay memata deftere Allah nde نعم bonna hami wasa bonnude ma an نعم di sunna annabi sallallahu alaihi نعم wasallam a bonnata hami wasa bonnude ma an نعم lawol amin ngol Cheikh Ahmad Tidiane ngol a نعم bonnata wasa bonnude ma an نعم gon kam min ko jiɗɗa fof mbaɗa ko نعم jiɗɗa fof pijirta نعم wonde Allah haalani ɗum نعم waqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar an julde dokkaraɗe نعم ganade ko bodi holle نعم bodi kere waɗa pamay guiɗela ɗum نعم ɗum ne haale julde نعم guiɗelam ne haale julde نعم la ilaha illallah haalde ko Allahu akbar نعم sami Allahu liman hamida نعم rabbana walakal hamd نعم arrahman rahim maliki yawmiddin نعم alam nashara wala gadgo ɗum haalete ɓe jeyi kadi haɓe mbi wonde so ɗo ƴefta oɗon ƴefta qur'an karim oɗo cirkade mawɓe نعم mayɓe نعم e tabbat heeɗa nan hen نعم Allah ɗo huɗi mi tabbat heeɗa kay ko Allah tan huɗi joomum نعم ɗum kay hande ko ɗum tan koɗɗo rewdo wona mayɗo koye anniyana ɗum نعم koye ɓurani jeyaade نعم te Allah wi ko tanzilul kitabe min Allahi al-azizil hakim نعم tanzilul kitabe min Allahi al-azizil alim نعم ɗum nane deftere ɗum kadi ala pat نعم so tawi ko ɗum waɗanno ko iblis nan toon نعم Fir'auna nan toon julɓe ɓe gandiyaki ɗum ko an ɓernde ma nde fayi toon نعم ɗum koko waha ɓen koɓe adan نعم fuuɗo bahimumen e ɗum kalanno نعم ɗum ñemtinta نعم mi nani fof emin gaddi fof نعم duuɓi capanɗe nayi e tati نعم komin kalde e ɗum ɗo نعم ɗum foti yawtude نعم mofgol juuɗe en نعم allahumma anta salam en نعم silkeji maɗen ɗum نعم foti ɓenduta kadi fof andama نعم ko tabitta hen ko tabiti نعم heddi koɓe tabitta hen tabitta نعم kala ko tabitta hen koko tabiti نعم kadi koko tabitta نعم ko tabitta hen ko tabitta tan ha maya نعم saabu amadi yere kiɗo mo mbiɗo woni koye lawol Cheikh Ahmad Tidiane نعم on ko maari son mbiɗon jenner woni ittama elege addama ɗo نعم ko kañum ko moƴƴo نعم ko gando نعم ko jankiniɗo نعم koni aha kay نعم minen mum ko min ganda amadi yere kiɗo ko ganda نعم ha heewi نعم ha koye ɗum ko ha heewi نعم taw ko seeɗan fagal kadi ha heewi نعم ha heewi نعم oɗon pamdiri ɗum نعم jeeya haaji mbaɗon نعم jokke haaji mbaɗon نعم jokke ko mbajotoɗon ko نعم so ndewi Qur'an Karim نعم oɗon gandi Qur'an Karim نعم ko deftere Allah نعم nden la ya'tihi al-batilu نعم min bayna yadayhi wala min khalfihi نعم inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar julde nde نعم ende haɗma an annabi sallallahu alaihi wasallam e mayre wadde ko boni نعم sa ala e mayre kadi mbaɗa ko boni نعم nde haɗantama noon نعم nde wawa haɗandema نعم a juuli tan a fetata نعم walla a wujjata نعم walla a fiyata musique نعم walla a amata نعم walla a dabatako نعم walla a ƴettotako نعم ala nde wawa haɗandema ɗum نعم kono en hanma noon نعم saɗa e mayre goppa ɗum نعم sa gani juuli kadi goppa ɗum نعم wallahu ya walla zicrullahi نعم wona musique نعم e nder julde Allah dewi ko jangtowol Allah نعم akbaru نعم ɓuri mawnude e nder Allah ɗo Allah ɗo نعم wona musique de نعم walla hoddu walla kelle rabat نعم ala waɗa gonga نعم ɗo kam mbaɗo a yedduɗo hammema leydi نعم taw yedde kenem gad taƴani نعم wallahu ya alamu ma tasna won نعم ko Allah ɓuri anno ko golla ton ko نعم bandam sa wi Allah haalani ɗum نعم Allah haɗi guran aɗa guran نعم qur'an wona lacciri yangue de نعم ala wona gonga mi welama tan soodi kamil tan mbaɗa suuta kamil nani نعم ɗum ala wona noon qur'an janguete نعم qur'an fompete نعم qur'an moytete نعم qur'an yonnete نعم qur'an lenguinte نعم qur'an kala cinkal ko qur'an tan haali sinkede نعم oto neɗɗo yo Allah wi tan نعم taw hay hunde ala ko jagani ɗum نعم silkeji ɗi mbiyaton ɗi ma e ɓene mbaɗa ha kay نعم maɗi koye duwan tan نعم en keddota kay ko nela sallam waɗno ko tan bay sinno ɗum hay goto min mahata e terrasse نعم yata ne ñaƴƴira oto نعم waɗa ñaƴƴira massa guy ngo peka نعم nani
diine o yaade ko sari o yaade koye diine diine o yaade koye zamanu nala sallam de juma ka maha juma mu aga hay gabbel kuura ala hen hay sondel ɓe ngala tamim ibn adine dari ko on aɗon ferti on aɗon sondel waɗon hande no foti lampaji ngoni hen soɓe ɗacciri noon guiɗa nde mbiɗon hay hunde waɗaka caggal ma dañe moɗon bam hoore mu heeli ma bubbu e ɓala ma bono simano walla waɗe non ɗacciri taw no waɗiri noon ni oɗon dañi ɗum ha eɓo hakkillaji yo per yow ɓeru mane ɓuuri sa ngowa min koto juɓulem timmi capan joyi eyyi yo wonen wotanma minen de kadi ko an mbino alhamdulillah rabbi en gari ha ɗo alhamdulillah rabbil alamin leggal ngal ɓe mbi ɗo fama madina gunata ngal min ko e 6h07 minute sukaɓe kollimi haala leggal ngal kono mbaɗa wondiri Allah mi haaldana Ceerno Tidiane ɓen toon ɓe toon yoɓe namdamo so tawi omo jogino sembe moƴƴo jogino mbimi hay caali goɗɗo guita ɗum mi haalana koye diw ngam jaggudemo e sunna annabi sallallahu alih w sallam holko o jaggi holko o waɗi nde o wi yo itta nde laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka tahta shajara tata e ɓurana ko nayi Allah welama ɓen ɗon julɓe bayinoɓe ma e less lekki ko ɓe jaɓana jeeɗi ɗum walla ko fayi kamɓe fof ɓe jebbili bittali mabɓe ɗi eɓe jeeya ɗum annabi sallam sona ɗi gasi fitan annabi sallam yaata kin lekki noon hakkano Allah mantiriki yimɓe batti arde hen ene ɗaɓɓa hen barke ko alay sago so Allah manti hunde wi ene barkini waɗo ade masjidil arabe ɗen ɗon ene barkino ɗon gata ɗo popa hen gaɗaji moɗon mayde podde walla mbaɗa ko ɗum tan yawa ma yimɓe ne powata toon masjidil haram barkinani yon barkinoto taw nde seyyidna Aboubacry radiallahu taala anu nde lomti annabi sallam haalani haydara yimɓe ene ɓeydo hewde sinno Omar radiallahu taala anu kañum ko jaa Mbour yimɓe ɓe mbarti kala jahowo makka aɗa haaɗo lekki ɗo juuɗe ɗon barkinoro ɗon dañi ko waɗi ɗon seydna Omar mbattiki sanam soppiki to waɗa lekki ganduɗa Allah ne jangti sahabaɓe en mbayi annabi sallam ɓuural muɗum e fodde muɗum yekkuɗo lekki seydna Omar hakke muɗum aji bida e sirku soppiki noon oɗon Ceerno Ahmad Tidiane ko bamako waɗano so tawi omo wurno mbimi ko caali ko firtata wona leggal ngal jeenam roydam alhamdulillah rabbil alamin kayiti ay binnere ɗum ay baji ne godi ha heewi ko wiyete biyoje ne heewi kono ɗo kam Allah dandi min e ɗo mi nanino hen ɓaaji goto wiya Kalifour keferagal ko daka kay kefera kay so ari Kalifour tama hen daga ɗo ɓaari daga an anda pular mbiɗa Kalifour keferi ko daga walla Kalifour keferi ko daga saabu neɗɗo fof naafike dari ɗon walla gujjo dari ɗon walla cemtowo dari ɗon walla mo laaɓari so walla mayan Allah hannimo gonga ay an ko an tigui yiten daga inde walla Kalifour keferu kefere natta ɗon cengor meɗan nat ɗon ala ko ali ko heddi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calminama fof bendaraɓe kala ɗo gonɗon caggal ɗekketiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sylla yewtere men islam ari ha ɗo eɗen ñaago Allah kadi yo Allah tawnen alkamisa garo inchallahu rabbuna